jam Allah wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe ayaw pindi tv tewteɓe nder johli dunde baba adama pindi tv kala salmini on e aadi bil aadi saladaɗa ɓuuri firtude aade oɗon aadi moɓe piɓodiri e moon haddanono e subaka kala ko sifa e kele gueɗen jeyde leydi sénégal kana haala ganduɗa tigui dew ko hanki ko kan tigui woni dewtuka hande alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko caggal nde Ousmane Sonko yalti waɗi jonde kuddiral jeynekoɓe huccodiri e ɓesgu sénégal onon déclaration mum Adji Sarr de gandumne kañumne heeɓindaki nde yaltata ganduɗa tigui kañumne haalde ɓesgu sénégal e ko hewno to palais de justice mo Dakar kono kay eto oɗon alhaali yarata ɗiɗon jeyde leydi sénégal koye kaɗon tigui ɓuuri artude oɗo subaka kande caɗ walo jehen garten piren pacciran. J'appelle de tout cœur à un procès public din ko kongi makko kanko Adji Sarr e nder ndeɗon jeyde Vox Populi o wi ko ɓesgu Sénégal en jiiɗi tigui oɗon procès kono kay ene jiiɗi oɗon gonga saabu tigui kanko ɓuuri sohlude oɗon gonga gam kay heɓtade ɗamɗon gurdam makko oɗon debbajo Adji Sarr natal makko ardina on waɗi tigui oɗon greffage ɓalejo jurtiɗo e balaɓe kanko tigui wondude capuçon valant taw kay hecci hen ko nawno to palais de justice mo Dakar ko oɗon wutte boɗejo gollude ko dan walla hujjide ɓesgu Sénégal o wi ko ha joni ɗiɗon kongi ganduɗa tigui on tuuma mo tuumi omo jaggi ɗon tigui ko halno nder studio bote ko ɗum tigui woni ganduɗa ko woni ko jokki kanko Adji Sarr o wulani o yeddani ɗiɗon kongi makko kono kay omo laaɓa tigui ko halata ko wiide makko Ousmane Sonko winomo so tawi tigui o haali mo duppu leydi ndi ene way noon hay goto tigui wawata jabde ɗin kongi ɗi o haalata ɗin kay ko woni kongi ɗi o suuti kanko Adji Sarr wondudeɓe ngaɗon landa Pastef mbi ko complot foiré complot tigui mo ganduɗa kay laataki complot kono kay yettaki complot ɓeɗon alhaali Pastef tawte tigui nder ndeɗon jeyde Vox Populi ɓe mbi ko Fadilou Keita kañum tigui fa junggo taw kay waɗi ɗum ordonné ko oɗon procureur ene wayno ko oɗon poste mo waɗi Facebook alhaali tigui mayde DJ Badji wonde Fulbert Sambou e wiide tigui ɓeɗon koko majjina ɓeɗon koko guitta ɗum de woni sababu fawede mo junggo Pastef waɗi ganduɗa kay wi ko justice à deux vitesses ganduɗa kay joguiɓe yumma ɓe ngala e yumma ene wayno noon ganduɗa tigui ko justice guuriɗo no fewi e wiide mabɓe kamɓe tigui ɓeɗon les patriotes ɓe limti hen Ahmed Suzanne Camara e oɗon tigui alhaaliya gudden nden jeyde gudditen quotidien le quotidien de Madiambal Diagne ɗiɗon accusation fade tigui Ousmane Sonko Adji Sarr ne mange pas ses mots wiɗon ko ɓeɗon jeyden koɓe le quotidien o wi ko ti abusé de moi à plusieurs reprises ene wayno wonde ama laabi mantindille cile kewɗe ɗum tigui woni ko mbaɗɗa kam o mon père est plus responsable que toi Ousmane Sonko babam tigui ɓurma wonde responsable ko Adji Sarr suuti ɗiɗon kongi fade hoorejo Pastef o kam woni tewtake hello sappo ndeɗon jeyde le quotidien de Madiambal Diagne caggal ɗum ɓe gati koye Seydou Sané oɗon subvention AIBD to Casa Sport ɓe Guy Marius Sagna est devenu député pour combattre la Casamance ɗin ko kongi makko kanko oɗon Seydou Sané sagati nde nawni ɓe ngalɗon bal fade ɓesgu Casamance ene wayno ko ɗum tigui woni ko tawte nder ndeɗon jeyde Madiambal Diagne tribune woppani kan caggal ene wayno tribune ha to tribunal alhaali oɗon procès tribune wi ko Adji Sonko vers un procès ene way tigui yeehe oɗon procès saabu tigui ɓeydade lamnude oɗon alhaali ɓe mbi ko occasion gam kay ɗiɗo ɓe kala ganduɗa kay ande to gongo heewi kono kay ɗiɗo ɓe kala goto fof hollira dalillaji mum wonde de ko kañum woni gonga Ousmane Sonko Adji Sarr wondude Gabriel Kane natte mabɓe nder ngoɗon hello adanojo jeyde des médias ko l'accusatrice fait un procès médiatisé Adji Sarr wi ko yiiɗi ko procès mawɗo taw kay ko procès stade kono kay ko procès mo ganduɗa tigui taw caktirɗe ɗe kala kañumen kayla ene tawi ɓesgu Sénégal ene wawa heɗade oɗon procès partout ɗo wawi wonde la vérité éclatera devant la barre wi noon ko ɗiɗon kongi makko kanko Adji Sarr ɓe mbi ko sappo e nayi mbasinen pittali monna fala budde de oɗon alhaali laaɓano hannit ni goɗɗo tumaɗo viol jokkuɗo e nder dumbirdu o wiite tigui ko Sitor Ndour on meɗɗo ardade centre des œuvres universitaires de Dakar ene wayno noon koye nder dumbiro tigui o perdi oɗon poste makko PCA président du conseil d'administration mo Sayed mo wonno ene wayno noon ittame makko jeyden koɓe tribune garti ha joni e ganduɗa ko on trafic de billets walla trafic de faux billets ganduɗa ko koppreje ɗi ndewan lawol koppreje ɓaleje kurum e wondude poɗɗe ɓe mbi ko 569 millions de francs CFA kañum tigui woni ko douane leydi men Sénégal fayi jungo ene wayno ko ɗum ɗon tigui woni ko ganduɗa kay koɓe jokki tatto noon woni faaɓe jungo ene juuɗe ɓeɗon tediɓe leydi Sénégal section de recherche o kañum tigui fayi ɓe jungo li quotidien de jayde groupe origine SA arti tigui alali e suite boti confrontation Sonko Adji Sarr ɓe mbi ko joue les prolongations ene wayno ko joni tigui ɓe meeɗa meranade oɗon procès wiide ɓeɗon jeynen koɓe li quotidien caggal kan
be ngati ko yal kali nganda tigi ACPEX mo Jakra Ian Cham be mbi ko wada mon nommé directrice générale kanko tigi odon débajo medo wondi ja gordo do tigi ngodo lamu président Macky Sall ko wadi tigi odon remaniement ministériel nganda ko be ngati ko ya yontere joybire séminaire intergouvernemental franco-sénégalaise la jeunesse au cours de discussion en non yonto dundi afrique buri tigi nganda kay ya so wede wala mbedna buri tigi yewtede e ngal don na dental ngal nganda tigi tam dum on khodejo ja gordo lidi Sénégal la primature Amadou Ba gona dum ko jande les échos artitigi al khali Adji Sarr Ousmane Sonko les échos wi ko capitaine Touré kanyum tigi wada ma convoqué odo altine mo paden na Pastef wadi exiger ko non lieu total e o tigi al khali odon dossier yo wi woda yo wade sife ordonnance do non lieu e ko yoti odon al khali capitaine Seydina Oumar Touré yeso doyen des juges dum ko sango 11h wara convoqué odon nyalawma altine wi de be don jane ko les échos Bassirou Diomaye Faye oui il est temps que la fin de cette macabre récréation est sifflée et ne wayno non ko odon al khalil fouti gaza laba cer wi de makko kanko Bassirou Diomaye Faye o wi kan wawa ngourde nganda tigi e khala kecce khala tigi nganda ko dallinani khala tigi nganda ko ala valeur e wi de makko kanko don gorkajo kono kay hello jobo de don jayde nganda tigi les échos be ngati natalma ko konko Adji Sarr titwa Sonko ene wayno non hay marque de respect wadani tena so tayi tigi mo souta inde don inde oron horejo Pastef cette petite fille que tu contrôlais que tu frappais que tu n'existe plus o ko odon so debbo nganda tigi mo badanda gede kantoride mo badanda gede bonde mo pianoda mo torlanda on so debbo tigi natti wodde wiide makko kanko Adji Sarr ko ngi makko fade Ousmane Sonko o ko tôt ou tard tu vas devoir m'affronter o wino leli yawi nganda tigi Ousmane Sonko ma hujete ma gongo laba tiara aussi je savais qu'en portant plainte le pays allait enregistrer tous ces dégâts je n'allais pas le faire o Adji Sarr wi so tawi o anduno nganda tigi so porter plainte lendi hubu pitali ma kedden o changement bonne e station ngaji ma kele o watta porter plainte din ko kongi mako e der ndedon jayde les échos tagal kan hade men utude jande les échos be gatti tigi Massata Samba Mamadou Niabe de député ji fibe Ami Ndiaye Nyibi be mbi ko convalescence blessé et en convalescence la médiation se poursuit ala hali jokere ndam gam kay ya awdon alkhali nyippe nganda tigi kadon hala maya ha joni awdon médiation joppi ko kay wiya ko Massata Samba wondude Mamadou Niabe ko pawngi e odo saha e widi jane ko be les échos besbi le jour ari em alkhali kadon diwo leydi Sénégal on campagne aérienne gestion Air Sénégal be mbi ko diplôme dans l'ail et wayno non nganda tigi al khali nde don golorde Air Sénégal ko ciadele tigi sadende bonde wodi odo saha widi be don jani ko be groupe Media Invest be mbi ko be don tigi fonnobe yade États-Unis taw kay taji bieji mon ko Air Sénégal kay men tigi mbadi bloqué wada annulé odon vol moyen nganda tigi communication ala hen communication umma he odon direction gam kay halandebe ko e der nganda tigi odon aéroport be dekkonanobe kasannobe jatorno nganda tigi anglais ko way non kambe tigi be don nganda ko passager ji tanyoji bieji momen e ganda ko odon Air Sénégal ine sadende ine ti ganda ko nibere odon Air Sénégal no haniti la série noire se poursuit wonande Air Sénégal kan hello sapodi de don jande ganda tigi besbi le jour be ngati tigi wal khali odon médicament et faux bien ganda ti jagado toto nyoro kamen Thiès be mbikula douane fawi jungo plus de 600 millions de francs CFA taw kay ko prédé fof ndewan lawle wiide mambe kambe be don jandi en ko be besbi le jour le soleil national notamment ko son excellence le président de l'Union africaine le président de la République du Sénégal le président Macky Sall contrôle de légalité des actes, compétences transférées, fonds publics, alki, et nous président Macky Sall tiene embadi coupe d'indi instruction fa de tigi d'une collectivité performante, et nous hatti hene vi de tigi dum no yo simbitine ala khali tigi tiade le pawte de rewbe e ko way non din kongo suti dum ko nguron batu jagorde ngu alarba ko no adorno kala ya alarba remigo to galle lamon go he soti be don jagorde kala ene warti hene embadi coupe d'indi kanko président Macky Sall al khali infrastructure sportive do nder leydi ndi en way non stade uji didi ene ganduda tigi stade uji didi ene ciabba e nder département ji di kala 26 département di kala ene ciabba ganda tigi stade uji ganda ko pattam la mije ngam kay sembiti do don fando football do nder leydi Sénégal l'observateur de Youssouma Djigen article don banditisme enquête sur la reconstitution des gangs en prison en way no ganguji be don tigi ganda ko jaggonobe ndumba kanyum tigi wuri yaltu en badati gede kanturede be mbi ko nder tema de jaggonobe
be capande joybe kala ganda kay jaltino walla bienna capande joybe meedi jaggede capande joy e jeego mo meedi jaggede ene wayno goto e mabbe ganda tigo ko gangster artitigi na hala holno be gurduno kono kay holno mbadanno didon dégaji holno be natirano didon bidugaji didon braquage uji e ko waynon en prison il crée des liens et met en place leur projet de caserne waynon kambe tigi bandigi so jagama ko nder dumbirde be mbattata reconstitution be mbattata gandati réformer refonder gandati dinon ganguji mabino hanit ni wiide be don jene ko be l'observateur e nder jende l'observateur be ngari natalement ko kanko odon ancien maire de Guédiawaye o wite ko Alioune Sall présidence AMS association des maires du Sénégal Alioune Sall oui ko nganda ko odon dernier bataille des salaires dérisoires une immunité renforcée al halitigi nganda ko ngudon kono wala ben gun kom Aliou Sall artiene mbadi kupti dindi libération e nganda tigi nde don jaynde be ngarte tigi ko el haali ben yimbe Pastef faabe juude Fadilou Keita Mohamed Lamine Bara Diop Oscar Diouf ko nyumen tigi madame édifié e sor moen wonat ko nyalaw ba khando e ko yuti odon haale odon cadre Pastef ya gabe ta ko sécurité urbaine fay mabbe jungo dum ko tiagal odon publication mo be bindi hen e odon alkal non be tudien ko ala haali DJ Badji Philibert Sambou wonde de ben koko njagga medjan dumba taw ko do fenande balere kuruma wala bienna ben ko jagga mbara ben ko jagga majina Allahu alam din ko kongi mabbe Pape Alé Niang e ma hujire zizo dum ko nyalamo janko e naweno ngudon gomu kappa nganda ti gomu kappa coordination des associations de presse ma umo nyalamo jango ngam tigi hucundirde be don kono kay namdande mo liberté provisoire et bien avocat mako wadbe déposer on demande de main levée et al khaliti godon khay Pape Alé Niang e ko joti tigi ndumbidun woni ndu tawate ya bandirabe musibe tedduɓe ɗum ɗo tigi wonno komin gaddanno on e ko sifa e kelle gadan jandi leydi Sénégal e oɗo ñalawma tigi alkamisa kono haade men waynodirden gartane bandiraɓe e kelle goɗɗe kono kay gartane ɓe sifa goɗɗo e mbadi wondi ha bandiraɓe ko wajade ko wajondirde ko wosindirde miijoji kono kay ko beydundirde sabu aduna Allah tagi yimbe fo timmani timmo ko kanko goro kono koy nder men timmal men wodara la complémentarité neddo so tawi o wawa beydude mo woto aussi so tawi pade mbawa beydude darna neddo gusara dum fa tabarakallah sa wawa beydude neddo a wawa beydantemo a wawa beyditirade woto ustumo sa wawa beydudemo a wawa beydantemo a wawa beyditirademo holko woni beyditirademo ƴewde gandal ngal jogi naftorda holko woni beydantemo ƴewde ngalu ngu jogi walla gandal ngalu jogi beydanamo hen wodi ko naftimo holko woni beydantemo ko yimbe mojuɓe beydantemo ganda ko golle mojude beydantemo ganda tigi ko gueɗe moƴƴe sa wawa beydantemo rek woro sumo aduna ganda tigi moni kala koye mission no peɗeli juɗɗi certiri ko noon arsugaji certiri a wawa dañde ko rasulu sallallahu alaihi wasallam dañane a wawa wiide ko rasulu wiyaka on kala woni mo ñemberen par ce que kanko woni la référence pour tout un musulman et mi sikku ganda ko rendo fulɓe saɗa wajo ɗum ashhadu an la ilaha illallah oɗon gasi nde won noon ala wuuro ngo natta e fuuro mbasa sonade soroji ala wuuro ngo natta e fuuro mbasa yide waliwno leli ara wuro ngo natta e fuuro mbasa yide hafisabe alburan wadde dum non yona waaju nde wonnon alburan ko waaju alburan ko yurmende alburan ko partage alburan ko pardon alkoni alburan ko pardon Allah ganda tigi o neddo waawa wonde juldo so tawi wona jafrodo neddo waawa wonde juldo so tawi wona denderedo neddo waawa wonde juldo so tawi wona kare sire fa tabarakallah ngal don kare sire gal ɗiɗon gilli ngal don jamragal kono kay ngal don nundal ɗeɗon gecce ɗi pulago andira ngartiren dum les valeurs. C'est très important. Aujourd'hui, on assiste à la débréviation des mœurs. Te ngona hunde fonde wonde yimbe non wona Moussa nanen danone wajo yimbe buri be gandal ala ko jogi mo gaddam yimbe on jogi ko kami parce que ko commentaire je men min tirar des leçons de wonnon so tawi tan fewan walla yodano ko min badata ko tanno min dertini boyi mais c'est votre demande onon namdi min dum sabi min gar hen kala chaque fois bandira musibe teddube pewundiren eydundiren woto ngusundiren so musima ala fo keba men so mi anyi mala fo mbam bonande sabu kebara wona jungam rewala hay so rew jungam totere par force parce que fay koy ma c'est ta destination tinnundiren so wiama rendo tan wiama société ya le mot social holko firta social en firta solidarité ce sont des mots de la même famille société wa arde so tay social ara dañbe balla be gala be ngala nunda e ngaldon ballal parce que la gratitude est aussi ça en fait partie hol nyaamobe fawr jidi fawrundo sum hol wadantebe ganda ko nduto jodo biye min badna dum non fo natta kono wawbe kadi bada parce que miskinebe nene kak holbe ganda so kirtima kasaraho
holbe ganda so kassim gottora nyallar ko non baldo non jogi problème diwlin problème fof jogi be yo ballube ngalabe c'est très important partage ndi wurter ndi wona maydiren kono wallerebe sa jodima haal modja mbiya min ciad walli kam Ibrahima Thioman walli kam wonni kam teddungal nduwonoɗamo yo ɓeydore par ce que balloma lekki ganduɗa tigi hokkoma ɓurɗi chaque suba walla kala matin ñaago ɗeɗon cele ganduɗa ko ɗeɗon cete yoɗe ɓeydo layde ngam an manan didorno ɓuuɓiri ɓeydanoma yaduna mais aɗa yiɗi ganduɗa tigi lekki yo hokki ɓuuɓri kala subaka ittaten cate ɗiɗi tate joyi ceeɗe c'est pas bon arrêtons tout ça on est des frères on est des sœurs enen kala jiidi yummoye baaba enen kala kinde ɗe peccanen jamais te kinde ɗe mbawa feccuden abadan dayman enen jiidi yumma enen jiidi baaba jaggundiren gonen neɗɗo goto fof darir goɗɗo ko oɗo ko ƴiƴamam goto fof darir goɗɗo oɗo ko bandam kono wona mo jiiɗa famille tan woni bande kala mo jiiɗa oɗon ndindi meccal kala mo jiiɗa oɗon ndindi leñol oɗon ndindi ɗumgal kon bandiraɓe fatta barakallah ɗum ɗo wonno kongiɗi ko ala min bañon jino wadde dégagé jafono so tawi ko taari men au passage mi salmini nenam nen lelɗo si fatta barakallah yummo leñol mi salminimo kattude kono mi wawa yaade mi yejjire ceerno Amadou Sow ceerno Abou Salif Sow bokke jalluɓe kuuɓal mi salminiɓe ganduɗa bokke boye guile fatta barakallah wawa yejjideɓe kono mi salmina mon ami mo frère mbare dia kamɓe Amadou Nia wonki yara jomum tawa bandiraɓe musidɓe tedduɓe to caméra to wonno toon ko Thiat Walo wondude Ibrahima Thiombane ɗo e haalirde wonno ɗo ko gorko mo garli beelel nebam Moussa Nia yo Allah ken yiɗi suba